Now your power do affair come on, cow lap. Hey come. Whoa, that how to be a what though? I'm all the radio juga minatai ino ndo wo wo wulla ibe wulla hakune alla be wulla ngari ko radio min ni no wota goto dum man he kono mi andina hunde wotere wo sa wo how to die goddo o hollima o kutike o cotti modja harayi o hollima na nyamite wona dum man ino ndo do joni ko fewno do non golle de fudoto hari goddo marano pehe yette taki itterema election gidi wada ha election gidi ha cour constitutionnel no ha be o confirma be inna way election gidi feddi no woni haray be hendike be inna dum do tikitigi on haray o do feema o do feyal ma dum be anili election gidi ko hande woni dum ko hande woni dum ono hido mejuno yimbe RPG ko cour constitutionnel yimbe RPG ka kasani yimbe RPG ka administration yimbe RPG no kelibo hido sikude ono dundo no metti dundo no weli ittude juude mabbe hido sikude kambe tigi be acca yindo ma ade mabbe o e sikude ade mabbe be acca ade mabbe be jonna en ono no sikude dum hari awari do mari chance awara hido yida e do wakkiliye o fami do solution kon wata hay décourage ando ara wonan min mi décourage tak mi décourage tak de wona kuta gol nyamete on woni go wona don wona ka nyamete o kuta te don kuta da nyama ketta bo inna an ko andu jey wa ba ka ina don ko si tay na boray ko si tay awawa nyabude ko ketta da kon ko don wonne kono mi gira don e habela mi notew kono mi gira don habela mi notew fi allah kono mi gira e do mi gino be yette dum do be yette be jondita be jonna la gisel lu hino teddu ngalda teddu gal mo hino ko do ganyi hino do dum ko non dum no sikku de ko non o fami ko si tawi ko en worbe ma si tawi ko en rewbe joni non monofala si tawi o wanta gorko dey yontigi ƴettu wudere o haddo on fami yontigi ƴettu wudere o habbo o haddo ko ɗum non ma waɗa dabargol si tawi ko dufol wonɗa joni continue combat o ko ɗo anditen combat o fuɗɗama wona e combat o ko fewɗo wonɗo gorko wo wonɗo gorko lagine anduɗo probléme jiɗi lagine ko honno yaade fo probléme on ko hande fuɗɗoto problème on ko hande fuɗɗoto ina wonde tadirno fo ko sama kala fuɗɗi ɗon ko sama kala wonno itere ma election jiɗi waɗi maɗum anni e sinin ko sama kala onno sama soɓɓe on ko hande fuɗɗi o yi saare adi lagine fop hande yimɓe ardi lagine fop hande ko a partir de hande lagine no joga ɓe jogoto few ɓe jogoto few joni non ɓay ɓe jogoto fo jooɗe de ino ɗo inno ɗo jooɗo de jooɗo de min mi daɗata an a daɗata oɗa daɗata joni non enen ɓeɗo tato si mi daɗata a daɗata ɓe daɗata en daɗata kono non ko goɗɗo fuɗɗorte kono non ko goɗɗo e men fuɗɗorte goɗɗo e men sakkito kono nan en foɓɓe daɗata joni ko siɗa faala jooɗe ɗon e wullugol e décourage agol esie suit non combat on ko hande fuɗɗi combat on ko hande fuɗɗi binnama gorko binnama gorko wakkiliɗo binnama anduɗo ko probléme ko kulli fottuɗo e mum binnama anduɗo kulliguino ka nder galle wallahi ko hande woni ko hande woni départ on ko ko yiɗo ko fenade fo ko ko yiɗo ittere ma élection jiɗi waɗɗo korto garna ainsi de suite ko fenade ko sama kala on non ko ɗum woni mise en scène kamɓe tigi hiɓe andi kamɓe tigi ɓe andi combat on ko hande fuɗɗoto wonatey goɗɗo wawatama arde walla si élection jiɗi waɗi tun résultat jonnaka si seni jonni résultat
Cour constitutionnelle, Cour suprême, la Cour constitutionnelle, mais je n'ai pas de temps de résultat, mais le confirmant, mais le infirmant, je ne vais pas avoir de droit. Amara droit. Amara droit. Confirme le nom immotoda. Si tu as eu de faire la naissance, si tu as eu de faire la vacillade, si tu as eu de faire la dalle de Horema, dalle de l'aigle magol, aïko, l'aigle visa, si tu as eu de faire la dalle de Horema, confirme le nom immotoda. À partir de Hande, ko Hande woni départo. Alors là, il y a Gourival, qu'on ne va pas dire, pour nous décourager, pour nous soigner. Pour nous soigner. Qu'à partir de maintenant, maintenant, si je suis en Yamakure, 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 je suis Yamakure, je ibe siku de ko feddi kon ibe siku de ko feddi kon ono wullaabe bandiraabe ami pontite potaw hello internet to sinado berdo mo bodde bandiraabe boyno tido wallahi koto ko hono warate min ni da sutino dum pontite on fami do mo kala yo wad ko waani kon kala yo wad ko ay siko modi mardo itude en sofinede ko kala wonde sofinde wona lenyon. À partir de hande affaire lenyol ala to hande kadi hari en fijay woni en yewtaw ni daren sitay be sanjay do hina affaire le ile di wonde yade ko clan cebe so finali en wo en so finede joni la sa dari ke be so finima abami haray a jatu abami a wonta don wona don wa furumi to tonokowi en den lope be ya hara be andal be yami goddi wona fere gol kaaje hande kadi wota goto fere kaaje wona fere gol kaaje wona innu gol yaltaduma no wodi ko datto on fami no wodi no dattore no wodi no dattore wobbe non no jodoro inna yetten tinka ma wale ndu do sude tud an wonno do wiida mari da andi ko lagina jeeda ida andi ko adwa do batade joni non ko honno warte ko honno warte ko honno warte. On fami ko hande a partir de hande a partir de zero ko hande inna komba o futama parce que en ko itana ba do hande itana ba do 18 ha hande lo 7 et 0 gere fus duma ala fus data ko la ko wadi ko fokko sama kala no ko wadi ko fokko sama kala ido gelade ko wadi ko fokko sama kala jori no baye en andi en data sha andi adata imo data na fi yagala la monofala yo datto monofala ki do goto innata hande kadi yo datto ono bandira dami pottite bandira den pottite mobite ci tayim ko men wabbe men wawa fitande on gondi ci tawi ko men rewbe men wawa encore gerde de hullinaw ono bandira dami parce que sa yi fondo pigi di fondo manni min ko nyande go ko nyande honno 28 septembre 2009 ko don mi yiuno bandiraaw men no wulla baybe nangibe be wadi ko be wadno kon ka tere non o dari o wulli tano be bonta mo tojini ko innuno o e waare me hebata bandiraaw amen goto in fitano men ni goddi ci tawi men sacrifioto ci tawi be mi be wadi baybe nangay men ay pellet be nangay men pellet dun no mi ana mo pellet be nangay men dun be nangay men tew on fami insha Allah ko wawda ada bitata awaw da adabi ko tati gerari tayma modi datto bayna de ka facceri afami datto bayna de ka boori sanani be tampa ba de do hepan mai ko hande fuddi ko wonno hulude ko honnu habbino dum hido habbino ko be yalla be nalagi sendu be teddu ngam ba hino ala nike mi ya yibe ne do ha on natan ko skur ko di tudelo hande me de hedi ma hande ko mo RPG senion comme RPC développement de commerce mais huda ki be yetta be inna teddu ngal mala sello ko si ala ngi sello imposer ke ko dole ala ngi sello den ko dole didi dole election didi kanyum mahina yimbe ben ko way ko be wadi yimbe ben ko way ko be wadi so so ben wotani ala ngi sello manika ben wotani ala ngi sello fulle ben wotani ala ngi sello forestier ben wotani ala ngi sello on fami be fat mabbe wotani hay stay lamba be fo be kebe profiter kono modi ko be wotani be wotani mo few be wotani mo c'est à lui maintenant de se défendre
défendre au victoire maintenant, ma don info, au famille, ma wakia, au lila, wakia, maïe. A famille, meneme inna yo inmo ya o kera. Kono yo, yo, okajon yidin yo yatu. Okajon yidin ko feo no no. Bin na makala anido, wawai, wawai dandule. Kono inane nyongo dodi. Innu gol dandai pullo, ma innu gol dandai manika. Hey kono, hai pe sori de kamen ko dandu golpe. Ido gelade. Donc para y bandira dame, un ake na hake o muoli kono, ono potite murandu, fanko mbude, jorno. Jorno si kai komen dutu, jimene wampen, hale ono wadiko ono ko. Yimbe bendo wani ko wai kompe, wata ni ala jiselu. Si tawi ala jiselu, pe wondi ben o alanat, lanat kanyum may ala jiselu, ta iko gwanga hibe jorni nili jode. Ta iko gwanga, kwa e gwanga tiki tiki hibe wondi, hibe wendi, hibe gwanga nili jude, le mad objektif, ko fe ono lo. Ko fe ono lo. Mokala emet kalano wa igotun. Le kumbe edokanu. Kalano wa igotun. Kono nonku hoto. Kungo kuhyakoto. Koka susu gori. Koka chucha. Awa watahu kuduze mutoni. Afani ina andi ngasatama. Wa watahu nude. Onfami. Kwa hali kwa Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire no. Hili niko mungon. Ene kati hilo jenka mungon. Wata endaro. Kono fea do. Joni ene ya hase tuinda. Buino tila do. Hai musi dangi niwa, menem mente kurazi ke nani? Menem mente kurazi ke tiki tiki omen siku nwe na aduwa hawa. Aha. Ida siku de nu, ida siku de be inda asalamu alaikum, be konka be wana siren. Hai wate fwa nu inu nukala gisen nu, gabra do. Donk be inyo wako perezina ombe gandhi, be John Naimo, Johnny, tiki tiki omen siren suit. No! Sa yi be gandhi, be ye ito no do be bulo ki lagi ne fap, modi be andi kambe tiki ko be ye tiko gina kambe tu jayi. Kome yeti kome na mata. Hidon gelade. Wata me yi ugo ono ina do hande kani otepo la jike. Wata me yi ugo ono wula do. Zina do haray en woni ndo tuji. Wata goto inu wula. Ina fokiti fokiti ina fokiti gara ina anga wula yi. Butol ne yesu ma ina da hulu redu. He? Kono fulbe fulbe no pulo. Hadine sekure kambe ko. Kone woko ino tebi ngam. Sekure komese. Hidon sekure konyula yada ni. Hii, hino siku ni kunjula ya aga ni, saa ye hino ndo, haeba tono, no, no, kwa sofo nili kono, hee kwa, kwa sofo nili kono, kwa nuno peti, kena kwa nuno kwenye wadu, kwa sofo nili kono, hina leki wane pidegu, kwa sofo nili kono, sina adu nge luta ilo, e wana ilo, hae wane tuni, hara piti mabe ya tato, mbe wata pus, hara mbe wata tato, kwa nungu, kwa sofo nili kono, hee kwa kwa wane sofo nili kono, watagoto amri, watagoto hulu wa ulubo luno. Hara yiko mentori bala, ono ndara yipi, hara yiko mentori kufaku, kutora ama bala, mokala, china wae nebo side, china ma relasyon, kwa marga wu, joni mene fala ya wandume, mokala yi mwono wae gotu, kala yi mwono wae gotu, si mene fala ya wandume, si tayi belko marga afere kong, belko wawda kong, si kwa relasyon jimadi, iti di relation di mali me wawa tiki tiki on data de parce que il nous donne auto défense ko dun don ko legal e der aduna Allah fo ci wobe oppresseur ali ko obligatoire ko défendre gol hor dun don auto défense ko déplace dun ko autorisation dun ko wonbe metani ko legal ko legal ay wobe ne haybe na wodi den doy ma souda be wonde he musibe si asuri kia wawli kwa wata kwa kutong lutata nyola itong yae mai haa hape lancha enfam madu bedara betawa kwa yeti kwa hinaka mbetu jayi musi yae haa bedara kwa jogi kwa ina enkaf inu kwa dong gouvernement de transition gouvernement de national tung alatong alatong kwa la giselu e grupu makoni yote ndo aye jone yote ndo jote mefute no debe kwa donc gouvernement d'union nationale on va former hay won na premier ministre do ko ndu nafata ka administration hina goddu ka sole be hina goddu ka police hina goddu sa woni do premier ministre ko ndu nafay ma awa wa target to the decision in na wa nana ne na hodo vinda ne se in na nana ne na hodo so dia ma wa ne la hodo no ma goddu ta be in na no o ya ta ko on fami
wona fewndo wollugol ni wona fewndo wonugol ni wona fewndo innugol no e waɗe ɗum waɗe ɗum no hey kono ko fewndo ɗo ko décision o wawata naɓude kwafuɗen ko ko ɗum ɗo wiyata Mohamed accumi nodde Mohamed yen nilan ɗo kono ɓa mi wawatama hen dade quoi na ɗum mi noddete no fewi wallahi iɗo gueɗade haray koyen wakkilo koyen wakkilo sa andiɗa menaosa siɗa faala noon wawi iɗa wawi wonde boy jokka cifuma wona inna quoi commerçant innugol rebel ɗo ina rebel ko yimɓe autodéfense ina rebel ɓe non autodéfense koko dartotoɓe datto hewa ɓeygure mum nden ko ɗum ɗon innugol ɗo e rebel e naada rebel waɗa ɗum ɗo hey an a wata e wonde yesso inna joni mi sacrifie wa mi woni yesso mi inni joni haray mobili joɗen wawa wadde milice mais on an a wawata ɗum koya joɗo inna rebel ma ɗumani haɗi memmiɗo aka nde suuto an e dowru ndun e surmere ndu hiɗon wondi nder ton am inna ko bare ma ñaariɗa ɓoyta ka yaasi aray ko an andi ka ndomi ɗi woni ko an andi kadi ñaariji kaɗuma ka surmeji ɗi woni a wawa inde ɗum jooɗe ɗo inna goo an waɗa rebel ma adden ɗo kokoye wawata to yimɓe ɓe wolta yimɓe ino o en naada rebel en waɗa ɗum ainsi de suite non ko nder ton on autodéfense heɓoto ko nder ton on autodéfense ko waɗete siko ministre ko nder ton ɓen heɓoto wona ka yaasi seeɗen e on hoyɗugol on faami no wonde wakkiloraɓe ni ko ɓeydugol wakkilal ko hannde a partir de zéro heure ko hannde probléme on fuɗɗoto lagine joni noon hiɓe anndi kamɓe tigi probléme on ko hannde fuɗɗoto hannde jemma donc kamɓe tigi ɓe bloqui lagine fof joni noon commerçant ɓe ɓen faalaɗo wantade wo faalaɗo piiji mum ɗi lañce o ya onti wonditoy ko haray ɓe sooda ɓen ko ɓen lañcata piiji ma ɗen donc haray wotamen yiwgo ono inna ɗo no inna ɗo winna ɗo ma min découragé ke ainsi de suite ha min warri ni min ɗumani kadi ɓe piyay men ɓe wara men ainsi de a sikkuda kadi si tawi ɓe jooɗi ko goto goto ɓe suɓay ma nogasa ko hamɓe adorta nogasa ko hamɓe sakkitorta ndaare lamɓe ɓen fof colonel ɓe fulɓe ɓen fof ma sosoɓe ɓen fof ko ni woni ɓe mayiɓe ɓe nawna seeɗa ɓe mayida ni ɗum ɗon fof ko honnu ko ni woni ɓe warinde ɓe ko ni ɓe warinta ɓe c' est fini andi a daɗata mi daɗata lamɓe ɓe ɓenɗoto awat watte yiili quoi watte yiili ko ɗum noon patti mimmino wonde wota goɗɗo nodde wulde ɗo ta goɗɗo wuldu ta goɗɗo waɗi goɗɗum hey an hiɗa andiɗa wawi goɗɗum waɗu ko wawɗa kon hiɗa andi ko a commerçant jo wota udu to boutique ma o wota udu to boutique ma o wara ɓeya tawɗa walgol ɓeya côte d'ivoire no ɗon libéria no ɗon sira lion no ɗon ɓeeɗo fof guine bissa on ɗon modi ko honɗum hatta yaha to hatto ha naɓa toon piiji maɓe ƴette mbuuɗi ɗi marɗon ɗin ƴette ɗi ittol jaguine transfére mbuuɗi mon ɗin lanni itte mbuuɗi mon ɗin ɗon i wonda e goɗɗo hara ko utilité ko hara ko utilité to no ko anguɗuman to peguiɗi fof konu nafata konu nafata ɓiɓɓe ma wona tuundi wona tuundi ɓiɓɓe ma wona tuundi juriya ma on fof wona tuundi jooɗɗen ɗo konu mene men nafata bandiraɓe men no jooɗoɗo haraya jooɗi ɗon ɓuuɗi iɗon janggi iɗon jaɓɗi iɗon yeɗɗi iɗon malpiji fof tawa e bandiraɓe momɓen ko dotteɓe violé a faami maɓe forte ɓe ƴettire ni tout bandi ara haray no jooɗi no ɗumannade wallahi no metti quoi no metti hey mina inugol no wullay ɗo ma goɗum koye wakkilo ko dartagol darto ma ɗum darto yettoɓe ha ɓe yiya kamɓe tigui ɗum ɗo ko dartotoɓe ko daɓɓagal no